assalamu alaikum bandiraɓe haaldata mon ko musidɗo mon Siré Kane mo Maïs dillere e diiɓi ngam jeytare worgo Mauritanie en guinniri leydi men TEKRUUR caggal jewte kuɓtidin jonte tati hawrama TEKRUUR won leydi tayaniraɓe men leydi mawɓe men e diiɓi ganduɗa ne rendinno serraɓe jolfuɓe soninkoɓe fulɓe hay barbara en gonno toon leydi belɗi ko gille safalɓe ɓe cuwanade falni nde TEKRUUR sosa ko TEKRUUR jibini Fuuta hande mbeɗa haalde mon ko faari he sari mbo laamu Nouakchott dognata ngam wattude sukaɓe men arbeɓe e ɓeydude tengtinde tan ko kamɓe jiimi men ndin kalfantere noon hanti yonti kin darto eɗen gandi ɗemɗe men haysko loƴƴinama mbatti liggorede mbatti jangguinede ɗum ɗon ittata ko bonanno boni eɗen mbawi wiide eɓɓanɗe mabɓe wattude Mauritanie leydi arbeɓe eɓe gayni ɗum guila ko ɓooyi ndi Mohtarul Dadda dikkino men hitande 1997 o tawi nguru men yaafi ne heeñat ko ɗon tan eɓe men wattude hanti eɓe taƴi men tan hanti kette eɓe ñaama e less sukuñaɓe eɓe gayni golle ngal ɗon banggal eɗen mbawi wiide ko fonno ko waɗede waɗama kadi eɓe cohlani sari hani nawe suudu sarɗiji ngam yawtinde keɓe beela saabu eɗen gandi ndeɓe mbaranno men nde eɓe taccin men nde ɗum sari windaki ndeɓe gayni nde wadde keɓe mbaɗanno kadin wona ko kamɓe jaltin sari mabɓe wonde ɓe jaafima koye mabɓe bandiraɓe eɗen gandi kam yaware he min wawma min jooɗirede ma diwta ɗon jiɗɗen tan ko tintindi yimɓeɓe haare ɗemɗe haare leyɗele men teɗɗe haare binditagol ngol haare yo ngallu leydi ndi fecce leƴƴi ɗi foof haare yo laamu fecce leƴƴi ɗi foof ɗi karel fof kareli ɓooyɗi te ronkam yo ɓos feere men heddini tan feere wattidinde ko yen jeytu koye men saabu sen jeytani koye men gandon WARHOORE fulɓe soninkoɓe e jolfuɓe nen yeeso men mi tintin kadi koreji men hardaneɓe seɓe gayni e men ke mabɓe ɓe paayi saabu eɓe jiiɗi ko ranwinde Mauritanie bella jangge jaam so leyɗele arbeɓe goto mabɓe goto lamɗo mabɓe bismama Mauritanie wawa yiide tan ko Mauritanie ko leydi waɗeɓe e ɗum woni eɓɓande mabɓe mawde nde kono e mbaɗata ko tuuba ko mbiyata ko divisé pour régner joni ko fulɓe tan e piyata e seɓe kaljite e fulɓe ɓe eɓe ndewna hen soninkoɓe ɓe seɓe kaljite ɓen eɓe ndewe cattukona jolfuɓe ɓe e puɗɗo yaɓande noon haɓɓere mawde nde wonne koreji men hardaneɓe ɓe ganduɗa kemen jelti haalin ɗum ñanden Mauritanie waɗi tan ko leƴƴi tati waɗi tan ko dahaɓe woni hardaneɓe ɓe meeɗa dahede woni soninkoɓe jolfuɓe ɓe fulɓe ɓe wamrankoɓe serraɓe e kalko haalata arabe e ko wiyete ko dahoɓe woni safalɓe ɓe eyyi saabu ndeɓe naati nde fanne nde ko ɗum ɗone ɓe gueddori golle mabɓe ko dahde sukaɓe men wattuduɓe arbeɓe gande ko nden eɓɓande yahat ɗo ha joni te sen dillani enen foof ken wontoyoɓe hardaneɓe woto koreji men hardaneɓe nen cikku ken yawiɓe hardaneɓe ala ɗum ɗon firti tan ko enen ɓaleɓe ɓe gonaɓe arbeɓe maɓe mbattu men arbeɓe taw en muynani arab eyyi ha jejjiten pini men ha gonten tan safalɓe baɗeɓe
mbatten habdi e ɓaleɓe Afrique naɓe woɓɓe mbiyen enen ken arabeɓe ko tubakoɓe mbiyata ko aliénation ko ɗum joguino mbeɗa haala hanni mi yiɗa juutanade no feewi saabu mbeɗa andi WhatsApp uji ɗi hen saji audio ɗin tedda ala haali noon vidéo mam artu tan mataw yontere aronde ngam yewtidde mon seeɗa ko fati e jeytare holno min jiiri ɗum on jaram no feewi